أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحاط بكل شيء علما. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. خطبتنا اليوم يدور حول فضل قراءة القرآن في هذه الشهر المبارك، هذه شهر رمضان، يوم الجمعة 9 من رمضان لعام 1436 هجرية، موافق le 26 6e mois l'an 2015. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. وأساس التقوى اتباع القرآن، لقوله جل وعلا: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Haray musidɓe julɓe, en yetti Allah tabaraka wa taala, en seeditike kadi alaa reweteeɗo si wonaa kanko. Haray kutuba meɗen on hannde, ñande 9 suumaye, hitaande 1436, hino yewta en fii ɓural janngugol Alqur'aana e nder ndu lewru suumaye, hawka ngaameelo e ŋorre, ɗuyta golleeli ɗin, ɗuyta surcharge, ɗuɗɗina janngugol nde ɗo Alqur'aanaare. Kutuba men on ko ɗum woni e yewtude. Haray non, jiyaaɓe Allah, mi wasike hoore am, min Abdullahi Kala dariiɗo ɗo, mi wasike onon ɓe tooliiɓe ɗo e kala ɓe kutuba on hewtata, hulugol Allah. Hulen Allah, musidɓe julɓe. Oo ɗo Allaajo tawɗo himo huɓindii kala ko woni kon anndugol fii mum. Kutuba on wi'i en wooyo en anndu non ko wi'etee kulol Allah. Sibaasman kulol Allah ko jokkugol Alqur'aana. Mi maana, kono jokkirɗaa Alqur'aana, jannguɗaa Alqur'aana woo, ko non sibaasman on tiiɗiri, ko non waawataa hulirde Allah. Aalegoy, no fondation on ley tiiɗiri woo, ko non waawataa fawindirde daalje, daalje. A no janngirɗaa Alqur'aana woo kadi, ko non kulol Allah ngol, kanngol kadi ngol tiiɗirta, ngol fawondira, ngol ɓeydoo, ngol toowa. E ɓee ɗoo janngayɓe Alqur'aana, Allah tabaaraka wa ta'ala yewtii ka Alqur'aana, o wi'i nde Qur'aanaare hinde fewna, hara kadi ko ngal peewal ɓurngal moƴƴude. Weltinir gomɗinɓe golli golle moƴƴe wonde no woodani ɓe njoddi mawnundi, yo Allah waɗ en jeyaaɓe e maɓɓe. Nde ɗoo Alqur'aanaare ko deftere marnde valeur e ɓuri denndanangal defte ɗe o jippini ɗe, wonaa fere makko wiyetee livre winndaaɗo. لقد ميز الله تعالى هذا القرآن عن الكتب السابقة وحفظه ليكون له شأن في أمة الإسلام في أي مكان وزمان إلى قيام الساعة. Nde ɗoo Alqur'aanaare, Allah senndindirii nde e denndanangal defte ɗe o jippini ɗe. Defte ɗe o jippini ɗen, o itti ka kammu, o addi ka leydi, o waɗi nde différent e hoore hedditiiɗe ɗen. O reeni nde, o ayni nde immorde e ɗuytegol, e ɓeydegol, e wattitegol, e sansegol. Fii fiyaake ɗee ɗoo mofte Islaam, fii yo waawu hisude, fii yo waawu teddude e kala nokkuure, e kala jamaanu, haa ñande darngal ngal darii. فما الأهداف الأساسية لهذا القرآن؟ Ko honɗum no woni hadafu politique fii ndee ɗoo Alqur'aanaare, aynugol nde, fii ta nde sanse, fii ta nde wattite, e ɓurnugol nde, senndindira nde, waɗa nde différent e defte hedditiiɗe ɗen fof? ما الهدف? Ko honɗum woni faandunde nden e Allah yo waɗu ɗum? Ko honɗum woni politique makko on ɗum? Politique makko on e muuɗum, ko addi o waɗude ɗum, منها, hino jeyaa e muuɗum fiyakuuji yogaaji wonɗi arde ɗoo. أنه كتاب هداية لمن أراد السير على جميع شؤون الحياة، بدءا من حياة الموالد الرضعة وانتهاء بالموت. Ko ɗum waɗi si Allah ƴetti garanti aynugol nde, nde wattitataake, nde sansetaake, jiiɓoowo jiiɓataa nde. Ko ɗum waɗi so o waɗi nde valeur, o senndindiri nde e hedditiiɗe ɗen fow. Hadaf arano on e waɗugol makko ɗum ko parce que ndee ɗoo ko deftere fewnaynde Kala faalaaɗo yahugol e laawol peewngol ngol, naɓaygol ngol haa ka aljanna, ko nde ƴettaynde charge peewnugol on ɗon. Ndee ɗoo ko deftere gollitirteende ila ka goɗɗo woni penu, haa ka o woni mawɗo, haa ka o maayi. Yaataa wona nii mi Qur'aanu no teeŋan ma, yaataa wona Qur'aanu yolbanii ma, yaataa wona Qur'aanu no njanɗan ma, yaataa kadi haa wona Qur'aanu no fanɗan ma. Anndii jaka, ndee ko bee nde serta e hedditiiɗe ɗen. Anndii jaka, ndee ɗoo ko bee nde senndindiree e hedditiiɗe ɗen. Ko ɗum woni nafoore aranere nden. Bi maanaa ko ndee ɗoo woni laawol ngol goɗɗo rewata yaha ka aljanna. Jaka non si ndee ɗoo jiiɓaama, maa si ndee ɗoo sansaama, maa si ndee ɗoo tiiɗinaaka, jaka laawi ɗin ɗoo da jaa on tigi anndataa laawol ngol o rewata o yaha ka aljanna. Ɗimmun ɗum, e kadi fa huwa hudan lil muttaqin, ko nde feewnaynde wonande hulooɓe Allah ɓen. Ɗimmun ɗum, wa annahu no kayre kitabun, kitabu hukmin wa tashri'in, wa yashmulu jami'i shu'uni al hayati, bad'an min hayati al mawlidi ruda wa intiha'an bil mawt. Ndee ɗoo deftere, ko nde deftere ñaawaynde détermina piiji ɗin. Ko wiyetee kon Haute Cour constitutionnelle, ko Alqur'aan. Parce que wiyete o cour d'appel ɗa ñaawi, o cour ɗa ñaawi, o cour ɗa ñaawi, ko cour de suprême o. Kono ɗon suprême no to. Kono haani on wonaa o suprême. Haani. Himo ñaawa haa gayna laaye yiltoo noddita. Anndi suprême jogoo no e hoore makko. Laaye kadi no ñaawa ɗum ɗoo kadi fof no ñaawa yiltoo Allah ñaawitoyo ɗum ɗon fof Qur'aan ñaawa. En tant que Qur'aan ñaawaali hara ñaawaaka. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Allah no lanndi ɗum nokku goo. Wo kere Allah tabaraka wa ta'ala wonaali ko o ñaawitotooɗo ñaawooje ñaawanooɗe ɗe ka aduna. Woni. Mi maanaa ndee ɗoo ko kayre woni déterminaynde denndaangal ñaawooje ɗe. Jaka nde gasataa jiiɓeede. Si wonaa ɗum haray aduna on bonay. Tammun ɗum wa annahu no nde kitabun aqidatin khalisatin safiyatin fil bayani al haqqi li kulli ma wara al ghaib. Ndee ɗoo Alqur'aanaare ko nde deftere aqiida, ko nde deftere finnde, laaɓunde poy ser e ɓanngingol kala ko wiyetee kon goonga, e kala ko wiyetee kon meere meƴƴere. Jaka ko ɓannginanta ko yimɓe ɓen goonga, jaasi ɗum ɗon jiiɓaama goonga jiiɓoto. Ko ɓannginanta ko yimɓe ɓen ɗum ɗoo ko fenaande, si ɗum ɗon jiiɓike haray sardu no waɗa. Jowaɓun ɗum wa annahu kitabun yata'abbadu al-insana bi qira'atihi wa tilawatihi wa hifzihi. E kadi ndee ɗoo Alqur'aanaare ko deftere nde goɗɗo rewirta Allah sabu janngugol nde, sabu hunjagol nde, sabu fontugol nde jannga e sabu janngugol hunjoo ka hoore. Leer nde fontuɗaa Alqur'aana haray fewndo ɗon ko a winndaaɗo hiɗa rewde Allah tabaraka wa ta'ala, haray ko a wonɗo rewde Allah, no wayi wonɗo juulude maa wonɗo wanngaade ka suudu Kaaba, maa no wayi wa huuruɗo. Jaka ko ɗum waɗi ko bee valeur mayre on mawɗo. Defte hedditiiɗe ɗen fof a fonta e jannga heɓa baraaji, maa fonta jannga heɓa nafoore ko woni ton kon, maa ɓeydoɗaa maa ƴoƴaa. Kono o wi'ee ko dewal goy kaari jokki ɗon, ɗum ko Alqur'aana. E kadi, fa huwa nuru qulubil arifina wal abidina alladina yatlunahu ana al-layli wa atrafa an-nahar. Ndee ɗoo Alqur'aanaare ko nde ndaygu, ko nde lampu, ko nde torche, wonande ɓee ɗoo janngayɓe nde, wonande ɓee ɗoo rewirayɓe nde Allah, wonande ɓee ɗoo janngayɓe nde tumbere jemma e ñalawma. Ko nde annoora maɓɓe, ko nde guide maɓɓe, ko nde lampo maɓɓe, ko nde torche maɓɓe, ko nde jalbeendi maɓɓe. Wa yuallimunahu wa yata'allamunahu, ɓee ɗoo janngayɓe nde janna nde, ko nde annoora maɓɓe. Goɗɗo fontataa ɗoo livreji e kayeeji o jannga haa wona way o jalbi, way o hettike, o woni moodi o hettike. Ko satta o jannga haa o wuma. Taa ko yo waɗu livreji. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah maaki, "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu." Wo enen tummbondirɓe ɓen ka juulirde ɗoo fof, bal ko tagoore mofte maɓɓe ɗen fof, wo ko ɓuri moƴƴude ko oo ɗoo jannguɗo Alqur'aana haa gayni yiltii janni nde kadi. A anndi onon ɗoo on pay ko ɗon ari ɗon jooɗike ɗon, ɗon noddude yimɓe kadi, o wonaa fii makko baaɗe hoɓɓe acca, o ari ɗon jooɗike ɗon, ɗon ralliide yimɓe ɓen kadi kala. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki wo on fof ko ɓuri moƴƴude e mooɗon ko on jannguɗo Alqur'aana hino jannude nde. Wallahi, akhi, si oo ɗoo hadiise janngaama, ka jooɗiɗaa ɗon maa, ka dariɗaa ɗon maa, ka waaliɗaa ɗon, a annditii no jeyaa e mecce maa janngugol Qur'aana janna, wallahi haray ɗa welti. Wallahi haray ɗa woni satisfait. Parce que hay président république leydi ndin ɗoo tun si inni onon Gineeɓe ɓen fof ko ɓuri moƴƴude ko kaariijo, hawritii ko a on, ɗen anndi hara yaa valeur e grade ko marɗaa ko. Naafere ma Nelaaɗo Allah, sayyidil awwalina wal akhirin. Hooreejo aditiiɓe o, sakkitiiɓe o. Oo ɗoo yiwo ko ɓuri moƴƴude yimɓe ɓen ko jannguɗo Alqur'aana no janna. Métierji ɗin fof, façon gannde ɗen fof, façon ñeeñalji ɗin fof, façon golleeli ɗin fof, wo si tummbondirii, ko on ɗon ɓuri. Mo tawi Allah tabaaraka wa ta'ala newnanii ɗum, taaginanii ɗum, yo ɓeydu yettude Allah, o ɓeyda reenude, o ɓeyda aynude, o ɓeyda wakkilaade. Moodi haray Allah yeɗii mo. Geɓal non ngal marɗo hakkil yiyata, e mo mara hakkil yiyata, geɓal ngal mo mara hakkil yiyata, mo aduna fooli yiyata, khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Ko ɓuri moƴƴude e mon on fof, ko jannguɗo Qur'an no jannude. Yo Allah waɗ en jannguɓe Alqur'aana, waɗa en jannayɓe. Eyi. فالقرآن الكريم حبل الله المتين وهو المعجزة الخالدة لهذا الدين. Ndee ɗoo Alqur'aanaare, musiɓɓe julɓe, ko ndee ɗoo woni ɓoggol Allah tiiɗungol ngol taƴataa ngol. Kala jogiiɗo Alqur'aana wi'etaake o jogike piliyewal ngal muncoo. Wi'etaake o jogike ƴiyal ngal muncoo. Ko o jogike ko taƴataa. Ndee ɗoo Alqur'aanaare, ko ndee ɗoo woni mu'jiza Allah luttoowo on ka hoore leydi ɗon. Mu'jizaaji ko annabaaɓe ɓen yiiraa ɗi fof ɗi muti, jooni ko sa fillitanaama. Annabi Muusaa liɓayno leggal ngal o tuggotoo wonta mboddi, kono ɗum ɗon fof ko woo luttaa e yi'aali. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗuɗɗini pooti gooto maaro, yimɓe sahaabaaɓe 80 ñaami e pooti gooto maaro, haari luttini ñiiri ndin memminaaki. Ɗum ɗon fof ko mu'jiza, kono ɗum ɗon fof ko woo. Ɓe ŋooli ko non woniri, kono waɗaa tawde men en yi'aali. Ko wano non ɓe ɗuɗɗini ndiyam. Yiitere goɗɗo ƴawnaama, nde ari nde waali ka gaɓɓude gaa, ɓe ƴetti nde, ɓe watti, ɓe joɗɗintini nde, muusitaali no haa o maayi. Kono mu'jiza luttoowo on tawa arɗo o hollete e hino, o yi'a. Hewta kadi e kala pays, hewta kala e leydi. Ko ndee ɗoo Alqur'aanaare. Ko ɗum waɗi kala baatiiɗo ndee ɗoo o martine. Kala duumiiɗo daami e ndee ɗoo Alqur'aanaare o martine. Wallahi, kala majjaaɗo Qur'aana haray o majjaama. Mo anndaali Alqur'aana, mo woowondiraali o taakondiri e Alqur'aana, kala relationji ko o mari o mara. Kala relationji ko goɗɗo mari, so o heɓaali relation e Alqur'aana, o heɓaali. Wallahi, haray no manki. Kala ko goɗɗo majjondiraa, so yi'ondiri e Qur'aana, o taakondiri e Alqur'aana, haray o yi'ondiraama, o taakondiraama, o anndindiraama. Faamen ɗum. Ndee ɗoo Alqur'aanaare, anzala ala nabiyyi, unzila ala nabiyyil karim, jippinaande e hoore Nelaaɗo. Liyazalla wa yatazallu mu'jizatun yudrikuha allahiquna ba'da sabiqun. Nde wonay mu'jiza, tawa iwtirayɓe ɓaawo ɓe yi'ay nde hewtitoo seedoroo gite mun ɗen wano feƴƴunooɓe ɓe yi'iri non anndi. Hara naa e jannde ka defte, yee ndaaraa ko wi'etee Qur'aan arno, yee nden no woni ko woni woo, nden no weli, nden no hentini, nden no fensiti, naa ɗum. Kayre ko tawata hewtitoto nde sakkitiiɓe ɓen wano hewtitori nde aditiiɓe ɓen. Wa yaraha almutaakhiruna kama ra'aha almutaqaddimun. Yiira nde yiitere mun nden sakkitiiɓe arde ɓen wano adiiɓe ɓen yiiri nde. No o anndi Tawraata hannde o ɗaɓɓay ka hoore leydi, o yi'ataa Tawraata, o yi'ataa Injiil. O Biibul mo wonɗo yi'ude no jogaa, wonaa o jippi hoore Annabi Iisaa. Jippiɗo hoore Annabi Iisaa mulii, no majjii, no lanni few. Adiiɓe ɓen yi'i, enen ɗon yi'ataa nde. Ɓe holla e wonde ɓen na ko nde woni Injiila, kono wonaa. Amma ndee ɗoo Alqur'aanaare, Allah waɗi nde baaɗo heddotoonde ka hoore leydi, sakkitotooɗo jibineede yiiray nde yiitere mun nden wano adaaɗo jibineede fewndo mayre yiiriri ndi yiitere mun nden. Ndee ɗoo Alqur'aanaare. Ko ɗum waɗi Allah tabaaraka wa ta'aala wi'i ka Alqur'aana, "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidun." Ko menen jippini nde Alqur'aanaare. Kere wonaa kanko jippini heddi tiɗɗen kan, kanko jippini heddi tiɗɗen kadi. Kono ko ɓeydugol tentingol fii nde, wo yii nde, anndi ko wolanaa ɗum, ko suttuɓe waylugol defte, suttuɓe sansugol. Ndaara o aaya ɗo, tawa o ɗo hawranaaɗo, ɓe monta mo, ɓe winnda goɗɗum, ɓe remplace. Les Juifs, Bani Israila ɓe yii ɗo. Ɓe suusi Allah kamɓe haa to. Si ɓe janngi aaya on, tawi on sariya ɗon hawranaa, ɓe monta, ɓe winnda goɗɗum. Nde ɗo jippi non, ɓaa ɓe woowi, ɓe wowti, ɓe waawi, ɓe sutti. Allah wi, "Attention, nde ɗo non ko min jippini nde. Nde mi ƴetti garanti, mi reenay nde, mi aynay nde. Inna lahu lahafizun." Nde ɗo Alqur'aana. Mbatiiɗo nde wo o mbatike, welduɗo e nde ɗo wo o weldaama, wonduɗo e nde ɗo wo o wondaama. Ibadallah. Inna al-quluba tasdau wa jala'uha al-Qur'anul Karim. Wal Qur'ana huwa an-nab'ul haqiqiyyu alladhi la yandah. Musidɓe an julɓe tooliiɓe ka juulirde ɗo, e kala ɓe kutuba on hewtata e hoore alamul Islam on, annde ɓerɗe ɗen ko sokiiɗe. Ɓernde kala ibnu Adama ko sokii ɗum, ko uddu ɗum, ko yooru ɗum, ko kirmine. Ko Alqur'aana udditata ɓernde. Ko Alqur'aana hoynata ɓernde. Ko Alqur'aana woni ko yaññata nde. Ko Alqur'aana woni ko udditata nde. Nde ɗo Alqur'aanaare, annde ko nde ɗo woni ɓunndu goongaaru ndu ɓeeɓata. Nde ɗo Alqur'aanaare, ɓunndu goongaaru ndu ɓeeɓata. Nafa ma aduna, nafa ma laahara. Ko Alqur'aana. Laqad sha'a Allahu an yakuna hadha al-Qur'ana akhira kitabin yunazzalu min as-samai. Allah o muuyi, o hoddiri, o teyke pas, o waɗi yo nde ɗo Alqur'aanaare woni dernier deftere jippiinde iwi ka asama ari ka hoore leydi ɗo. Defte neeɓi jippaade, jippike, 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 o tawi pas o mari nde Alqur'aanaare, o huuliti, fii yo nde ɗo woni dernier jippotoonde nde. Fii honɗum? Yaqulu Nabi sallallahu alaihi wasallam fi dhalika kulli. Nelaaɗo Allah jaabike maaki ɗum ɗo fof addugol dalil. Ɓe maaki, ma fil anbiya'i nabiyyun illa u'tiya min al-ayati ma mithluhu amana alayhi al-bashar. Wa innama kana alladhi utituhu wahyan awhahu Allahu ilayya fa arju an akuna aktharuhum tabi'an yawm al-qiyamah. Nelaaɗo maaki, alaa hay gooto e annabaaɓe, si wonaa deftere jippike e makko, si wonaa wahayu jippike e makko, si wonaa goɗɗum jippike e makko, kono waawata, yadullu annahu nabiyyu, kono waawa tindinde wonde way ko annabaajo. Ko tawata way ɗum ɗo no jaɓini marɗo haqqille yo gomɗin. Alaa hay e annabaajo, si wonaa Allah jippini e makko ko meriti marɗo haqqille yo gomɗin. Wo min kadi annde ko jippinaa e an, ko ɗo wahayu, ko nde ɗo Alqur'aanaare nde Allah tabaraka wa taala wahayni an. Miɗo ɓuri tanƴinaade, Nelaaɗo maaki, arju, arju, maana j'espère, miɗo tanƴini nde mi ɓuroyta denndanangal annabaaɓe feƴƴuɓe ɓen e nelaaɓe 312 hedditiiɓe ɓen, nde mi ɓurata ɓe militanɓe ɗuuɗuɓe, nde mi ɓurata ɓe jamaa iwtirɓe ɓaawo. Ɗum so waɗi ibnu Adama on ko yo jombu buy, ko ɗum waɗi si ko yo jiidu buy, ko ɗum waɗi si ɗum no lannda, ɗum no haani. O ne'a kadi fof leydi Islam. Hara na jiido accitira ni na mani. Sina ɗum haray boobo teɓike kono caawaali. Ko heɓirɗa ɓiɗɗo on ko fii yo o ɓeydite. Ko heɓirɗa ɓiɗɗo on ko fii yo o ɓeydutu mofte nelaaɗo ɗen. Si tawi woni a heɓi ɓiɗɗo on kono ko mofte jaahili ɗen o ɓeydite, haray ndikka so o jibinanooka. Ayi. Ko ɗum waɗi Allah tabaraka wa ta'ala daali nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki ɗum. Miɗo tanƴini nde mi ɓurata ɗuuɗude ɓe jokkoyɓe. Tama'u nelaaɗo wota Allah fuuyi mo. Allah yo nelaaɗo heɓu jamaa ko iwtiri ɓaawo maɓɓe ɓuri denndanangal nelaaɓe e annabaaɓe feƴƴuɓe ɓen. Hara kadi ko enen ɓee tooliiɓe ɗo e ɓeynguureeji men ɗin, hara kadi ko enen sabimbini haa nelaaɗo heɓi majorité. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أحاط بكل شيء علما، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. Mi yetti Allah giɗo moƴƴuɓe ɓen, kala moƴƴo, kala feewu, ko Allah woni giɗo makko. Mi yetti on Allaajo, mi seeditike alaa reweteeɗo si wonaa kanko Allah, tawɗo hino huɓiti, huuɓindi Kala ko woni kon anndugol fii mum, kanko Allah himo huuɓindi anndugol fii mum, himo humpiti. O ɗo Allah mi seeditike. Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad bun Abdillahi bun Abdul Muttalib, ko jiyaaɗo Allah, ko nelaaɗo Allah, o yottinii kadi nelal ngal, o suuɗaali, o janfaaki, o laaɓanii en reedu, o tinnike no haanaa tinnoreede haa mayde ƴetti mo. Seeditike ɗum. Yo Allah ɓeydu kisiyee makko on e hoore makko. Ibadallahi, ilamu annahu labba almuslimuna alqudama'u nida'a rabbihim. Fa akhadha alqawiyyu biyadi ad-da'if, wa afada alghaniyyu ala al-faqir. Wa assasu nizamahum al-ijtima'iyya ala asasi at-takaful alladhi yaqdi ala as-sira'i at-tabaqiyyi, amalan bi qawli Allahi ta'ala, "Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun." Jiyaaɓe Allah, musiɓɓe, baabiraaɓe e kotiraaɓe e banndiraaɓe e neeniraaɓe, annde do julɓe feƴƴunooɓe ɓen do, gomɗinɓe feƴƴunooɓe ɓen do, ɓe nootike dey noddaandu Joomi maɓɓe ndun, ko Allah noddi ɓe kon yo ɓe huuwu, ɓe nooti no ɓe huuwiri. Ko Allah noddi ɓe kon haccu yo ɓe accu, ɓe nootino mo, ɓe acci. A, ɗum ko teddungal men enen kadi. Si a jombii goɗɗo tun, a inni a non, a min a taw ɓeyngu liyan ɗi tawɗaa gaa ɗin ko nii, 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 min dey ko nii ɓe jogora, ɓe teddina. Ɗum ko yeesagol on ɗon kadi, haa kan kadi so o ɓeydataa ɗum ɗon, wota o ɗuytu. Anndee de ɓee ɗoo feƴƴuɓe moƴƴunooɓe, tiiɗuɗo on jogino lo'uɗo on. Ɓaa kanko mo tiiɗi, mo waawi lummbude, mo waawi awƴude, mo waawi kocco kaccannaade. O jokkanaano hoore makko, kanko tun tiiɗuɓe maɓɓe ɓen, kamɓe feƴƴuɓe ɓen, jogino lo'uɓe ɓen, lummbidi e maɓɓe, takki ɓe naɓori. Enen kadi ko teddungal tiiɗuɓe ɓen e men ɗoo hannde. Si wi'aama tiiɗuɗo, wonaa ɓurɗo juutugol njanɗa faanda. Si mi ɓurii ma jawdi, mi wonii ma tiiɗuɗo ɓurɗo ma hella ɗon. Si mi ɓurii ma ganndal, haray mi wonii ɓurɗo ma tiiɗude hella ɗon. Si mi ɓurii ma doole juuta njanɗa, mi wonii ma ɓurɗo tiiɗude hella ɗon. Si mi wonii lanɗo, mi ɓurii ma laamu, mi wonii ɓurɗo ma tiiɗude hella ɗon. Awa kamɓe tiiɗuɓe maɓɓe ɓen accitaano lo'uɓe ɓen. Ɓe jokkaano, ɓe wi'i yo gooturu kala asan hoore mum. Tiiɗuɓe ɓen jogino juukoy lo'uɓe ɓen, accaali ɓe yaade e maɓɓe, ɗum ko teddungal meɗen. Alɗuɓe maɓɓe ɓen wonduno e waasuɗuɓe maɓɓe ɓen, ɗum ko teddungal meɗen. Ɓe yuɓɓi denndanangal tummbondire le maɓɓe ɗen e fawtagol marɗo on, fawtagol makko mo alaa on, ka gollitirgol ngol ɗoo daalol Alla ka wi'i, anndee gomɗinɓe ɓen dey ko ɓe neene gooto, baaba gooto. Moƴƴinee hakkunde neene gootoyaagal mooɗon ngal. No gasa Alla tabaaraka wa taala, si on hulii Alla, on wonay yurmeteeɓe, on wonay yurminaaɓe le goy e junngo Alla. Ka gollitirgol oo ɗoo aaya. Fa saarawu ila al-iqtida'i bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi waqfi amwalihim sadaqatan mu'abbadatan. Ɓe ñentini Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e waɗugol jawle maɓɓe ɗen waqfu, hara ko nafoore luttaynde duumotoonde haa ñande darngal dari. Ko ɗum wiyetee waqfu, ko darnugol lekkol, maa darna jardin, maa iisin, maa darna suudu haa gayna. Inna ndu suudu ɗo, maa nde juulirde ɗo, maa o iisin ɗo, maa o lekkol ɗo. Mi waɗi ɗum ɗo waqfu haa ñande darngal dari, ko e julɓe Allah ɓen gollitir, mi lanndaaki njoɓdi. Ko yimɓe Allah ɓen ar gollitira. Kala ko julɓe ɓen gollitiri, mi maana ko yimɓe naatu waalo luwata, yoɓata. Maa ko yo patron ɓe adde naade luwe yoɓa, mbuuɗi ɗin ƴette sennditane miskinaaɓe, noon wonno warra. O lekkol, ko yo yimɓe ɓen naatu jannga nder ga lanndaaka fus. Maa si tawi ko ɓe alɗuɓe, ko yo ɓe janngu ɓe yoɓa. Ko yoɓetee ko yahe jonnanoyee ɓe mara ko janngira tawa kadi waataa arde ɗo, ka yoɓetaake ɗo. Ko sifa ɗum. Aarabuuɓe ɓen waɗay ɗum. Yimɓe moƴƴuɓe ɓen waɗay ɗum. Enen a jinnday ila Kunndaara haa Yoomu. A yi'ataa ka inna moodi o villa ɗo ko waɗaa ɗo waqfu. Mi maana ko Alaji Kaari darni ɗum ɗo haa gayno watti e peuple musulman o, watti e juuɗe miskinaaɓe. Yo ɓe ndaaru, ɓe hoɗay e muɗum haa ɓe maaya, kaa ɓe luwinay luuɓe ɓen, kamɓe ɓe zeera, ɓe ñaama mbuuɗi ɗin. En yii on villa, en yii on bâtiment, Yoomu haa Kunndaara, en yii ɗum. En wi'aali alaa. Kono awa enen en yi'aali, enen en anndaa ko honto woni. Awa kamɓe feƴƴuɓe moƴƴuɓe ɓen, ɗum ɗoo fof ɓe gollitiriino. Si naa ɗum, bord de la Prince, Baylo Baya hiɗa mari. Hakkunde ɗoo e Waani Ndara, hakkunde ɗoo e Cité, hakkunde ɗoo e Bambeto, si ndaaraama bord de Prince, ɗa mari nokkeeli tati, nayi, joyi, jeego. Kuriya e taabili ko marɗaa goɗɗo anndaa. An a ronku parcelle gooto, parcelle ɗiɗi ko waɗaa ɗum ɗoo waqfu. Ko wiyetee waqfu, ko yeeytetaake, okkitirtaake. Mi maana, fii a iwii ɓiɓɓe maa ɓe yeeytataa, ɓiɓɓe maa ɓe okkitirtaa. Président ko o ñaaɗi o, so hewti kanko men o yeeytataa, ko yo terto ɗon no winndaa wallinaa ilal abad. Ɗum ɗoo ko peuple musulman on jeyi. Ko jamaa julɓe ɓen jeyi, ko tiga maɓɓe, sasa maɓɓe. Ko kamɓe anndi ɓe golliray, kaa ɓe luwinay ɓe ñaama natiija. Mi maana tono ko yaltata, ko njoddi ko yaltata. Ɗum wiyetee waqfu. An a ronku waɗande ɗum ɗoo hoore. Bal ko hiɗa mari ɗum ɗoo fof, sa yii ka tumbo fewti ko yalti, hatta kadi yaha koksa miskinaajo. Ɓiƴaa mo, sokaa mo, yaha yeenaa jeyɗo on, yoɓaa ɓuri ko oya yoɓi kon, fii an yo a henndo. Walla en alaa waɗde ko ɓee ɗaa woni waɗde ko, en alaa ɓe ɓe tummbinirde juuɗe, hara en alaa waɗande ɓee ɗoo ɓe wonduɗen, hara en alaa ɓe waɗde. Bal enen en alaa ɓe waɗande, hiɗen waɗde ɓe non kadi. Haray watteyi. Nelaaɗo maaki, "Idaa maata ibnu Aadama inqata'a amaluhu illa min salaasin. Sadaqatun jaariyatun, aw ilmun yuntafa'u bihi, aw waladun saalihun yad'u lah." Nelaaɗo maaki, si ibnu Aadama maayi, denndaangal golleeli makko ɗin haray taƴi. Hiɗa hoorude haa maaya. Ɓe hoorude ɗen ɓe rowani ɗoo, ɓe alaa hoorde hikka. Hiɗa juulude haa maaya. Ɓe no ɗen juulude rowani ɗoo, ɓe juulitataa aduna. Ko ɓe juuli kon si yoni, yoni, si yonaali awa. Wo kono piiji tati ɗin ɗon hay maayɗaa ɗi kontinay. Ko wiyetee kon sadaqatun jaariya. Sadaka mo accuɗaa ɓaawo ma hara mo woni continue. Hiɗa tuti leggal. En tant que fii a maayi, en tant que yimɓe ɓen no teɓude ɓiɓɓe ɓen ñaama. Haraji ɗin tawoyta. Ɓay ko an tuti, yarnu, hoyu, haa wuuri. Pont mo moƴƴinɗaa, en tant que otooje ɗen no rewde ɗon ko mbuuɗi ma, ko an jeyi. Hiɗa asi koloru ma forage, yimɓe ɓen no ƴoogude ɗon yara, en tant que ɗum no yareede, fii a maayi, ɗum taƴataa, ko taƴata ɗum ko accutugol argol yimɓe ɓen ƴoogugol. Masalan, hiɗa darni juulirde ma lekkol, ƴetti watti ɗum e juuɗe jimɓe ɓen, yo ɓe gollitir, ilal abad. Ko wiyetee kon waqfu, dalilu mum on ko ɗon joomiraaɓe gannde ɓen ƴetti, ko ɗon naati. Ɗum woni goo, ko ɗum wiyetee sadaqatun jaariya, sadaka mo taƴataa. Anndi si mi ƴettii saaku maaro mi jonnii ma ɗoo, baraaji ɗin no continue yaade haa ñande saaku maaro lanni. Ñande ɓeyngu ma en eewa maaro lanni, ñande haray baraaji an ɗin taƴii ɗon, ɗon ɗon. Sadaqatun jaariya ko tawata ko continualité. Maa ɗum ganndal ngal tawata hiɗa janni yimɓe ɓen. Ganndal maa ngal no naftoreede ilal abad. Si a wuuri haa nder fii a jannii gooto, fii a maayi, en tant que kon ko jannuɗaa mo ɗon, himo jannude goɗɗo, on kadi janna goɗɗo, on kadi janna goɗɗo, on kadi janna goɗɗo. Haa maayaa ɗin baraaji ɗon ko continuité. Moodi alhamdulillahi honno. He moodi alhamdulillahi. Masha Allahu wala quwwata illa billah. Ko neeɓuɗaa wuurude ganndal ngal accuɗaa, no janngeede, no jenteede, jamaa on no fiinaade e darsuuji ma, haray on baraaji ɗon, ɗum ɗon kadi koko yaata tawoya ma. Si a maayi, a maayi, ɗum ɗon kuppaali, haray no woni ouvert, yaade tawoya ma ka gaburu. Golle ko yaaduɗaa kon, si tawi yoni, alhamdulillah, si tawi yoni, yonaali, ɗum ɗon ɗo ɓeyday ɗe. Ayi, amalun yuntafa'u bihi. Ganndal ngal on tigi janngi, janni, o acci ngal naftoreede ɓaawo makko. Tataɓun ɗum, aw waladun salihun yad'u lah. Maa ɓiɗɗo moƴƴo mo jibinɗaa, ne'aa mo e needi Islaam, kippaa bere maa on haa o feewa e peewal Islaam, accaa oo ɗoo kadi no du'ano maa. Oo ɗoo kadi fii ɓaa a maayi, kala ko o tooni juɗɗen o inni Alla okkora baaba huunde kaari yahay ka gaburu. Kala ko inni Alla baaba, Alla dandanan baaba huunde kaari, maa ittanan baaba e huunde kaari. Si tawi ɗa e mum o itta, yahay tawoya ma. Ko woni ko ɗum ɗon ɓuri raɓɓude, parce que waladun salihun yad'u lahu on ko en tant que on ɓiɗɗo ɗon no wuuri. Si o maayi, maayi. Ko ɗii ɗaa ɗiɗi ɓuri wonde continualité. Waaway ɗi continde ɗi taƴataa. Kono ɗii ɗoo tati kala, fii a maayi ɗi kupaali. On yii, wota gooto e men non jaɓu maayde mara ɗii ɗoo tati. Gooto kala e men eto heɓa ɗii ɗoo tati kala. So heɓataa e ɗii ɗoo tati kala, yo eto heɓa gooto tun e mum, musiɓɓe julɓe. Kera si ko julde ko jooɗɗaa ko wonɗaa yaadande ma, ɗum yonoyta. O korka ko wonɗaa ɗum yonoyta, nde ɗa inna ko ndu ɗoo woni 30 suumayeeru anndu. Ko ndu ɗoo woni 50ɓuru. Ɗum yonataa. Eto, accaa procédure ko waawata ma renforcer ɓaawo a maayi a yehi. Ayi, ɗuɗɗinen janngugol ndee ɗoo Alqur'aanaare. Ka gollitirgol ɗii ɗoo hadiisaaji Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Waqtada bihim man jaa ba'dahu. Kon ñentini, ɓee ɗoo ñentinɓe Nelaaɗo, ñentini ɓen ɗon kadi iwtirɓe ɓaawo ɓen ɗon. Ñentini ɓen ɗon kadi ɓe iwtirɓe ɓaawo men ɗon. Haa neeɓaali ni. Neeɓaali ka kuppi. Kuppi non kuppet, etoɗen tokken fewndo men. Ɗum ɓuri en moƴƴande. Kuppi kuppet, etoɗen tokken e fewndo men. Wonen yiɗuɓe goonga, wonen jinnganooɓe goonga. Haray wonaa jinnganooɓe anaaniiɓe. Ayi, wal qada ala hajati wal maskan. Ɓe duumi e huntugol haajuuji joomiraaɓe haajuuji ɓe, e huntangol haajuuji miskinaaɓe ɓe. Wa qad istata'a nizamul waqf an yasudda hajati al mu'awwizina wa yuhaqqiqa ghayati ijtimaiyatin karima. Sabu le doo, ko ɓe feƴƴi ɓe moƴƴi ɓe waɗaynoo waqfu, ɗum waɗi sabu ɓiɓɓe miskinaaɓe ɓe maraano ko finansa ɓiɓɓe mum, ɗum waɗi sabu haa ɓe njannge. Haa lekkolji ka janngetee yoɓataake heɓi. Marɓe ɓen darni lekkolji ka yoɓetaake. Marɓe ɓen darni juulirɗe ka juuletee yoɓetaake. Marɓe ɓen darni cuuɗi ka naatetee waale yoɓetaake. Honto annduɗon lekkol privé ka woni? Ko Alhaji Kaari darni oo ɗoo. Kala élève jo windiiɗo ɗon o yoɓataa heen. Honto yiɗon? To yiɗon ɗum? Fof no innitira diina. Kono ko ko innitirande woni diina. Bal ko lekkol o wona darnireede ko commerce. Ko fii no mbanan ɗum, ɗum ɓeydora. Ko markasji ɗin wona darnireede bal ko commerce. Seede on a hewtay tun ɓe hollama honno wiyetee tableau d'affichation d'information o. A waray mo wonay ga, haray lewru ndun ko tel, haray kadi ko lebbi tel kadi yoɓetee avance, winndagol ko tel, winnditagol ka tel. Si ɓiɗɗo ma woni ɗon duuɓi 1000, hitaande bee o winndoto, ɓe anndaama. Hitaande bee ɓe yejjiti ko honno wiyetee. Ko yaa yaw kadi yoɓa anndintinaa ɓe honno wiyetee ɓe winnda. Ɓaa ɗum ɓe yejjiti. Markasi winndooji Qur'aan ɗin fof, e ka yoɓetee 600 000 e 800 000 e 1 million par mois, internat ji ɗin fof. O maranaa noon hoore mum ko ɓeynguure nde ñaam, ɓiɗɗo makko janngira on. E ko nanndata tawi ɗii ɗoo piiji. Haray watten yiil. A feƴƴuɓe moƴƴuɓe ɓen kamɓe wonaa noon ɓe comportonno e programme ji ɗi. Ɗum ɗon ɗoo sabimbini haa ɓe maraa janngi, ɓe maraa juuli, ɓe maraa ñaami, ɓe maraa hoɗi. Bal inna taalima lam yazdad fil alam al islami illa bi mawaridil iwqaf. Wo bal ko wiyetee kon ganndal waawataa marsude moƴƴa si wonaa waqfuji waɗe. O anndi ka leyɗe portooɓe haray ɓe waɗi lekkolji ka janngetee yoɓataake. Kono woni tun ɓe watta ka ɗon sariya on bonku. Ɓe inna kala jannguɗo e ɗin lekkolji ɗon sellantaama ka o yalta fii laamu. Maadaama ko état on fawtiima o janngi haa o gayna, o yaltataa fii laamu. E kono yandi de, ko mi wona, mi yaltataa o mi wona président. Kono mi ƴettay noon diplôme o, mi yaha mi daranoo société ji ɗi, mi yeeɓa ɓe ƴetta lan golle, ɓe yoɓa lan 1000 dollars, 5000, 10 000, 20 000 dollars par mois ka. Ɓe walli lan ka, ɓe walla lan? Ka ɓe walli lan? Enen hay kun ɗon woni en hewtaali, ko ɗon woni taw en hewtaali. Enen julɓe, al yahuda e annasara e nokkeeli buy woni en hewtitaaki ɓen taw. E ronku. O yi murani. Haray watte yili e ɗiɗo piiji. Ibadallah, fal waqf lam yakun mahsurun ala al masajidi faqat. Bal nahada bir risalati fi riayati al muassasati al khayriyati wal ijtimaiyya. Ko yen faam ko wiyetee waqfu wonaa enen kala ka yiɗaa goɗɗo participer fi sabilillah yo huunde darne a taway ko juulirde. Société on inna, ma gollidaɓe inna, hawten darnen lekkol ka julɓe Allah ɓe jannga ni nama ni hara yoɓataake. A yi'ataa nokku on société. Ko kaarijo tun darni juulirde, ma gollidaɓe ɓen hawti darni juulirde, ma hoɗidoɓe ɓen hawti darni juulirde. Kutuba o, ko waqfu wonaa juulirde tun. A darni juulirde ka goɗɗo ara o juula. A wallaali mo o janngi. O ara nder ga juulgol, o wi'a honɗum, o waɗa honɗum. Walli mo o jannga. A wallaali mo o heɓa ka o ñaama. O ara o juulira ɗo tranquillement honno. Waqfu wonaa jonnindirgol juuɗe, wonaa jonnindirgol juuɗe no leydi juulirde heɓora no juulirde heɓa ton Guinée no waawi ɗum. Kono wallindiren kadi lekkolji heɓo, hara naa yoɓingol. Wallindiren kadi ka dépense heɓo. Wallindiren darnanen quartier furu bireedi innen si weeti bimbi. Kala bireedi ko yalti ɗon resansa denndanangal miskinaaɓe kon quartier o. Inna chacun a heppe. Gooto kala yaran bireedi wal. Gooto kala ka ɓeynguure kaarne bireedi ɗiɗi, ɓeyngu kaarne bireedi joyi, ɓeynguure kaarne bireedi wal. Ɗum kadi ko waqfu. Kono balle wonaa ɗe walleede ɗen ko balle takkondirɗe e ngañanaandi. Miɗo wakkili jippinde vitre an on, mi inna kaari armina ɓore kawta, mi wakkilotaako ma jonnude paasi. Fii honɗum? Fii wota heɓu fote. Gasan si jonni ma jooni paasi timmuɗi ɗin prix taxi, No gasa a ƴettay ɗon yoɓa mabbana, hedditiiɗi ɗin mara, hawnaaki mottiniraade haa ñande goo foten. Haa nde ɗum arno mi naɓore, kono mi jontaama. C'est ça. O ƴetta e zakkaaji ɗi yimɓe ɓen ko sukkar woni soodude adda. O sukkar ko yo toon no jindine, saaku sukkar naɓaama Fuuta, saaku sukkar addanaama e Kajur. Ko zakkaaji ɗin non. 250 000 coggu saaku sukkar kun jaɓee ɗo ustaasi, jaɓee ɗo imaamu, jaɓee ɗo mawɓe. Fii kulol tawoɗaa kadi jonne 250 haa timma laabi nayi wona 1 million, an kadi waawaa fete fete naade, ma jonna ɓiɗɗo ma o manan kum men fotta hannde ɗum ko sukkar jeɗem jonna e ma. Ko anndi sa muuɗay ma, sa yoolay ma, sa cey ɗon haa yoosa. Ɗum politique ji fof muɗum haray hino annda. Feƴƴu moƴƴu o nano. Gollitiroowo mbuuɗi ɗin sellataa ka o ƴetta mbuuɗi ɗin o sooda ñaametee ma conci o jonna yimɓe ɓe ko mbuuɗi, ko weli e kara wonu weli e sombeere. Mbuuɗi ɗi on yiltindirde ɗin ko ɗin o ƴettata jonna miskinaaɓe ɓe. Hiɗa rondo sukkar aduna ngasan mi addata noon. Maaro alaa ko defee janngo. Sukkar ko ɗuuɗi ɗo wo ko ɗuuɗi ɗum waɗataake ka wureere ka, gataake ka ɓe waɗetee. E onon. Watte yiil. Watte yiil. Ɗa ko sukkar no jonni de gorbo garbo, gorbo garbo. Yaa. Ƴoyre tun. Ƴoyre tun. Mi wiya no e saboti on ɓe addude sukkar ɓe ye. Kono he, yo mbuuɗi aru. Yo mbuuɗi ɗin itte. Wonɗo newde nayi ɗin, yo ittu nagge ngen. Yo selwigol ɓa kun gawndo ko jakka mi yeyti kun non. Hi kafa 100 bidori nebbo. Si goɗɗo addani juulirde fof sukkar, saaku sukkar, juulirde fof goɗɗo addani ɗum saaku sukkar. Sendete ɓurɗo ɗuuɗude on ko heɓay kilo gooto. Imaamu ɓen e mawɓe ɓen ko ɓen yiyata no yaada ɗo e kilo gooto e kilo ɗiɗi. Hedditiiɓe ɓaawo to fof annata sukkar anno ka juulirde ɗo. Tawa na ngañanaandi ɓeeɗa. Mi wi imaamu mi waata huneede ɗo saaku sukkar mi ƴetta on kilo gooto mi fiɗɗano on ɓaawo to mi acca hoore an. Ay min kadi mi maraa. Mi yimurandu. Si ko mbuuɗi arno ari, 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 ari. Wawata senndaade. Yimɓe wattu en, duumoɗen, daamoɗen e janngugol nde ɗo Alqur'aanaare, e waɗugol du'a, kutuba on lannaali, kono leer men on ɓattike. Hatten ɗon yimɓe ɓen hino hoori. Haray kutuba on ko yeeti en, ko en janngu Alqur'aan. Duumoɗen e nde jannge nde, hay sa waata nduttu, an kadi sigu. Sigu. Ye, wota suuma e daro haa ma a heɓani jiɓe janngaɗa, tippaade Alqur'aana hay so ko nde wootere. Siɗa luttude ɗon jiiɓa, ko min wuti ma, ko min ɓurƴi ma. Allah kanko mo jaɓɓi ɗum, mo wirni ɗum, mo welti ha. Kanko ɗum no wela mo ha. Han kadi nduttu Qur'an. Ay, aɗa o, iɗa jooɗi tun, iɗa ɗaɓɓi haala wil ɗon. Hay rewɓe ɓen ka ɓaawri dow to, ɓe janngu Qur'an, leer nde ñalaande nde tawi ɓe laaɓi. Ɓe waawa e hoorde wo, wonaa yewragol mboyri tun. Ɓe janngu Qur'an. Si ko juzu amma waawɗa, fontu ɗum jannga. Si a waawa e haa ko muuti, fontu ɗum jannga. Ɗuɗɗinen ittugol sadaka. Yaltinen zakkaaji men ɗi. Mbuuɗi ɗin, si ko mbuuɗi wonɗen gollide enen julaaɓe, jonnen kala mo jonneten zakka, on jonnen mo mbuuɗi. Kanko anndi ko ɗum o soota. Enen newooɓe ɓen, yaltinen mummunte on humen ñale ngen maa on kun jonnen mo. Jo kanko kadi o heɓay awdi. Hi, zakka on ko nebban tun e sukkar, ko nebban tun e sukkar. Nebban tun e sukkar. Ko yeeytugol fof sooda nebban e sukkar. Ko nebban e sukkar tun. Yo Allah ittan en anndeeji men ɗi. Yo Allah koren faaleeji men dagiiɗi ɗi. Allah ya Hayyu ya Qayyum, ka men darii ɗo, hiɗa anndi ko honɗum men faalaa, okku men. Hiɗa anndi ko honɗum men huli, men aani, men maapi, Allah danndu men. Hiɗa anndi ko honɗum muusata men, Allah selli. Hiɗa anndi ko honɗum aanini men, Allah ittan men. Hiɗa anndi ko honɗum jiiɓani men, jiiɓanii men, Allah jittan men. Ya Mujibul Mudtar, Allah riisin men, Allah alɗin men, Allah sellin men, Allah jannu men, Allah lammin men. Ya Mujibul Mudtar, ya Rabbal Alamin. Allah waɗu jurriya men on barka, resisa, jokka ko feewi, ɓuri men. Ya Rabbal Alamina, ya Hayyu ya Qayyum. Allah yanñan men. He, Allah waɗi men ittooɓe sadaka. Yo men sonku men wi'a yimɓe ɓen ittu zakka. Allah waɗi men minen tigi ittooɓe zakka. Yandi ya Rabbal Alamina. Allah riisin men, alɗina men, waɗa men ittooɓe zakka. Ya Rabbal Alamin. Hara ko men waajotoo ko men waɗa e pratique. Hara men ara men daro ka jolirde. Men yaltina 1 million. Men wi'a ɗo sendana ɗi yimɓe 20. Mo be 50 000, 50 000. Allah riisini men, alɗina men. Huura men waɗugol ɗum. Men heɓa no men waɗira bayana fii muɗum. Ya Rabbal Alamin. Nawnuɓe yo Allah sellin. Ñawliiɓe tawi no maapi ko yoɓira, yo Allah kono ɓe yoɓa. Enen ɓe ñawlaaki ɓe, yo Allah ɓeydu en, yo Allah ɓeydan en yaajeende enen ɓe danda e ñawlago. Kala ñawliiɓe men, Allah newina en yoɓa. Fuɗɗiiɓe santiyeeji, yo Allah newinan ɓe, ɓe gayna e jam moƴƴere. Jogiiɓe leyɗe, tawi ronkuno fuɗɗora santiye o, yo Allah newinan ɓe, ɓe fuɗɗo. Taw ɓe noon hay leydi mara, yo Allah hokkor ɓen kadi. Allah ta gooto e men maayo e luwaas. Ya Rabbal Alamin. Yo Allah riisi en aduna, yaa gooto kala e men maayo e galle mum. Ya Rabbal Alamin, ya Arhamar Rahimin. Hajju en hajju yaal duuɓi ɗiɗi. Ñande hajju udditotoowo, yo Allah waɗ en enen ɗo udditooɓe laawol hajju ngel, ya Rabbal Alamin. Ñande hajju fuɗɗitotoo Lagine, yo Allah waɗ en enen ɗo fuɗɗitotooɓe. Hajjuɓe men e ɓe hajjaali e meɗen. Yo Allah waɗ en kollitooɓe laawol hajju ngol ɓaawo ngol uddi. Yo Allah waɗ en udditooɓe ngol ɓaawo uddi. Ko Allah anndi ko honno o gerdata ɗo yo hewtu ka uddito, ɗo yo sawdi e newnude yahi. Kanko anndi ko honno o gerdata haa heɓen sabuuji moƴƴi e jawdi no hajjira. Yo Allah udditu mettanaama fii. Yo Allah newinan mo ya Rabbal Alamin. Faalaaɓe ɓeyngu e men he yo Allah hokku ɓe ko newori no moƴƴiri. Marɓe jiwɓe no faalaa no ɓe resire, yo Allah newnan ɓe. Yo Allah okko ɓe ɓe jiwɓe maɓɓe ɓen faalaa. Yo Allah addu sukaaɓe ɓe jiwɓe ɓen faalaa hawrindina ɓe. Marɓe sukaaɓe no faalaa no ɓe jombira, yo Allah newi. Ɓee ɗoo ɓe ɓiɓɓe muɗum folti, yo Allah ne'an en ɓiɓɓe meɗen ɓe. Yo Allahu on jokkinan en ɓe soobe, ya Rabbal Alamin. Ɓee ɗoo kadi sonnaaɓe, maafoduɓe ɓiɓɓe muɗum, ɓe ɓiɓɓe muɗum woni leyɗe, yo Allah tabaraka wa ta'ala firtu arsikaaji maɓɓe ɗin ton. Yo Allah dandu bone bandi on. Tawɓe ko ɓiɗɗo maafori, yo Allah okku ɓe ɓiɗɗo. Joom mbiima heɓii moodi kono heɓaali yettere ɓiɗɗo, yo Allah okkor. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما يا حي يا قيوم يا رب. اللهم صل على وسلم. Contact ji ɗin toujours ko 628 60 53 09, ko ngal ɗo woni ka Viber, ka Skype, ka YouTube, fof muɗum, ka Imo, ko ngal ɗon. E ka Areba 664, même numéro, Celcom 657, même numéro, Intercell 631, même numéro, réseau ji ɗin fof, ko woni gollude Lagine ko même numéro, code ji ɗi yiltindirton. Ka email on waɗa e abdoulaye.kala@gmail.com. Wallahu a'la wa a'lam.